yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV on calminama moni kala inde mo yettode mum ɗon gonɗon ɗo goni ɗon yo jaam kisa Allah gone men en garta yewta men gande men ɓaleɓe fina tawa ɗe tawɗen mamiraɓe ɓen tawɓe mamumen ɓe golli hen golle joɗɗe baɗɗe fayida ɓe cali hen yawara ɓe nafi hen leñol ɓe ndeni hen huumaji wona mabɓe yaaɓe yo Allah yomi ɗumen yafo ɗumen hana ɗumen aljanna won mawɓe heddiɓe ne jaggi gandal ngal yo dusugo o juut wonda e cellal duumigal en jetti kadi sukaɓe waɓen alaji Moussa ousmane NDOMBO en jaɓɓe janggude gandal ngal ina kuuto ha tengti noon hutade ngal e dow gandal e dow peewal e dow nunɗal e hulde Allah eɗen jarnoɓe hen no fewi eɗen jettaɓe no fewi ceerno Moussa hitande heese 2025 mataw ngol woni émission ma gadano bisimilla eyyi en calmini bandiraɓe fof en juurima en beltanima ɗumen Europe o e Asie o fof e Afrique o fof en calminiɓe en juurima fansaji men gonɗi ɗi aduna he fof en calmini ɗumen en juurima en beltanima ɗumen e yafanade ɗumen kadi bayrugol men ɗo ngol koyde programme jiyare tan gonnoɗen inchallah a jarama Djiby Dieng jogui kaɓirɗe Ali Fall woni montowo ko waddede men nadde yewta nde ko jarnade bandiraɓe ganduɗa fof ko yeeɓiyankoɓe ko watte ɗo e Piindi TV ha tengte nde ɗo yewtere kowona ɗum ko eɓɓunoɗen ɗo ko wayno pharmacopée traditionnel woni wadde nokkuji leɗɗe pewne ha feewa daña cuuɗi moƴƴi tawa ina yeeya e won nokkuji no foftina no yoga e leƴƴi ni ɓe ɓoyani en gandal ɓe ɓoyani ko juɓɓudi ɓe ɓoyani en jawdi ɓe ɓoyani ko fellidde noon gueɗe ɗe gudditama ina wayno so Allah lamɗo jaaɓi ma ɓuyaji no feewi kala jiɗɗo jeeyade hen wonde jeeyowo joguiɗo nokku ma en dokku nimo mawɗo Hammadou Ali Thiam nima Moussa kam nani hen kala jiɗɗo humpitade tawi ko keɓɗo lekki neltade nder caggal leydi hay joni won soɗɓe hen yo ma noddu Moussa namno ɗum so tawi no foti yardude walla no foti won kadi ko winda hen e pulaar kadi e faraysi ma winde pulaar winde e faraysi ɗum koko wallitta to banggue noon neɗɗo kadi jiɗɗo wadde nokku muɗum en keeɓi Wourossogui en keeɓi lisanaɓe nokkuji goɗɗi ɗo e Dakar ha caggal leydi so tawi jokkude e Moussa walla jokkude e mawɗo Hammadou Thiam ma waw uddude hen taw ko hunde lawɗinade e jetti dendagal goltoɓe hen ceerno Moussa a wayama yiyede holto kennoɗa eyyi ko salminde juurade ene wayino nduɗo lewru fandu hiɓɓi ko Fouta gonnoɗen eɗen joguino jiyare jiknade men jibinɗo men o ko 22 décembre waɗata ɗeɓino dartade seeɗa e corona he ina wayno guila nden eɗen deccuno golɗo lawol noon en ƴettiti ɗum hono kilifa men jiknade men Cheikh Djibril Bamba Dagana ko kanko woni miñum alaji ousmane NDOMBO jibinɗomi o ko alaji ousmane NDOMBO kadi wonde makko ko foti wonde duuɓi hedde 6 e kankone guila nden emo yiiɗi hitande foof o waro downo alaji ousmane NDOMBO e ko ɗum ɗon woni jiyare ene janaɗen nde tawa ɗon nde ene jiiɗon nde ene jiiruɗon ni ko ɗum tan to banggue safuji ceerno Moussa so tawi ɓiiti hayso hitande wotere l'an 2024 ha l'an 2025 holno jiiruɗa an ɓeyda ema hakkuma ɓe gollotoɗa e hol leɗɗe ɓurɗa wawde namnede e hol cikkuɗa fiiji ɗi yimɓeɓe ɓuuri addude ma eyyi min cikkanmi ko min kam wanno kitale ɗe foof hitande kam saɗa dañi hen jaam a rafaka a dañani hen hay caɗele gote mbiyata ko ende ɓuuri ma wona banggue dañal ngal wona banggue golle ɗe golle ɗe kam ko guila eɗen goni radio ful ko ni tan ɗe mbayi kono ɗe jarata ni tan kadi ɗe jarata eyyi woni hen tan ko min gueɗe ɗe ko façon fof namneteɓe min banggue darle min noddete banggue dargal partout banggue timgal banggue kayitaji mi noddete banggue hanti safratoɓe wannoon safara kam ko ɓuuri hen hewde mi waɗi ɗum e émission ngaji he gonga jiɗɗo hutorade foof yo waɗ ni kala jiɗɗo namnitade yo namnitomi ɓe keɓani ɓe kadi heɗade ɗum ɓe noddami ɓe hen mbe mbeɗa jogui ɓuɓri mbeɗa yiiɗi safrade mi tindina jomum so tawi ɓuranma ko garna leɗɗe joguimi ɗe kadi gara emi riid so jomum yiiɗi komi tindina mi tindin so yiiɗi kadi ko arande leɗɗe joguimi ɗe kadi aran Allah noon hoddiri joni kam leɗɗe ɗe fof pewdama gaddama ɗo e Piindi nani ɗo jooɗi
e wonande kala neɗɗo gonɗo ɗo e Dakar cohluɗo hen walla yo waɗ feere jokkoɗo ma taw ɗo leɗɗe ɗe sooda foftinaɓe e nder joddade yimɓe gona yeeso ma WhatsApp on ina wiya jaaba noddoɓe ne mbiya jaaba sodoɓe ma ustu hen ma koybin hen hunde eyyi ko kala ko fate tension e diabète e hémorroïde ko kalate ɗo koko wiyete ɓuɓri en banggue gorago en ɗum kam leɗɗe mum eɗen jiiɗi foof wadde no waɗete ni saabu minen kam min ganduno tan waɗande neɗɗo e mbusiyel min mbiya sa yeehi mbaɗa ni ko hakkillaji keesi ɗi gaddi ko joni en mbaɗ ɗum e koppuji mbaɗen ɗum e enveloppe ngaji 4 fewde ha feewa ina yeeye ma ɓuuri wallude amen saabu hande Mauritanie naaɓe ɓe noddatam beela e arani somi joguino toon hande ɗo dépôt o woni kala mbiɗo beela e arani so haalni kam ko sohli taw noon koko fate safar o heddi ko kam wawa waɗede noon heddi ko kam a arat tan lotgal gueɗe nani toon sirruji ko ma gara tan mi waɗanma ɗum kono kala ko abbe safar ɗum kam no wawi joɗinede wiye ko ɗum ƴetta so Mauritanie mum noon so Mali mum so Jolof mum so foof ma leɗɗe ɗen joɗɗini toon jiɗɗo foof sa tottama numéro ta ɗo yaade neɗɗo ƴetta foftin ko heddi ko noon banggue lootele ƴeewle ittude wone gueɗe hundeji tan dabreji en ko gueɗe nani hen ɗum ko ma jomum ara ha yetto yam eyyi ɗum ɗon kam to banggue timgal nde min jingata Pulaar nde yo Allah yima yaafo yaldo Mamadou Dia yaldo Diallo kala nde o waɗi hunde e leydi waɗata ko haali neɗɗo wona caggal leydi o mocca ɗum o wiyo même ɗum Moussa ɗo neɗɗo wona caggal leydi ona timande ɗum beele gonɗo caggal leydi wawi ɗum timande ga en min mi timanata wonɓe caggal leydi timanata wonɓe caggal leydi ko jiimi ko mi haala ɗum so banggue kayitaji ma mi haala so banggue golle ma mi haala so rafi mi haala so bonnere mi haala so liggey mi haalanma kadi hono mbaɗata e hoɗo ndewata walla ko gollata so yonima ɗum kadi heddima mbeɗa rokkuma hunde kadi mi haalanma kalanami holno keɓirta hunde nde jeppeji nawoji ɗo bagage rewɓe nani ɗo e worɓe foof wiye tottami numéro ɓe mbiya tottanam mani mi totta on so on nawi ha yettima haade cakcakuji ne goodi nawane ha galle on so yettima uddita sa udditi nodda mi wiyama o ko ni ha gasa mbaɗa kalnami ne wayi so safara mum so golle mum foof a waɗat tan so gasi kalnami ne wayi so nafi mi ɓeyda so nafani mi change wannoon ko façon ngaji ha heewi waɗi yimɓe hewɓe ina nelda waɗande wandeya min teskima poste parcelle ko ɗon koɗɗa nde hitande maayi eɓe jooɓa eɓe dokka cadeauji ɓuuɓe wawde neldude a jeenoma hen nde mbiyeɗa an nelde maɗe leɗɗe jahoyɗe ko nandi hen yeehi ha dañigal teddugal wona koldama hokkama bagui walla hokkama naggam o hono ɗum wayma ko weltare mawde dañmi hen nden kadi poste ɓurno wodde nden zeppeji ɗi mbayano ɓe mbayani ni poste kadi hande nulde ɗe koko calta kala ko yeehi ko caɗele so yiyani jomum artata ko ha ɗon nodditeɗa ɗiɗi yaha ɓen jagga doñeɓe jagga walla poste ni hande woni e caɗele ɗo e Sénégal ko kalnatmami so yeehi Espagne en walla woni leyɗele ɓe bisitat ɓe ƴeewa ɓe nodda joom leɗɗe ɗe ɓe mbiya ɗum ara haal ko woni ɗo e enveloppe neldeɗa on wona e noddudemi ga laamu noddi kam mbiyomi ar mi haala ko woni hen way kono joni ko min jeeyti lekki programme o mi wona e wiide ɗum wi ko lekki safara mbaki ni wi ko ɗum e no wawi addu caɗele min gacci poste ha laaɓi hande mbiɗo mi waɗanami poste foof mbiyami ko poste kam yo yaafo hadde zeppeji ne goodi Italie ne woodi France ne woodi Espagne Amérique fof ne woodi ina woodi ko wiyete DHL ina woodi ko wiyete SMS hen tan min mbaɗata kala noon jeppe garowo ɗo gonɗa ɗo an joom haajo sa noddi kam e totti kam inde jeppe garowo ɗo gonɗa o tan ko min waɗata joom cak mi waɗa e enveloppe mi winda hen inde ma numéro ma téléphone mi nawan on so on yettima nodduma sa heeɓi nodda
bange golle ko création d'emploi ko sosde golle beele ceerno Moussa ala moto mo jani hoore mum walla anni o sodde moto ɗi tettotta baɗa mum bandu men tana balla ɗum nawde taw wona nelde saabu nelde ɗe hen sahaji nawoɓe ɓe aɗa hokka neɗɗo yaa hade mo yettade goɗɗo nodda ɗum yaa fay toon heeɓi kam heeɓi goɗɗo saha kadi woni hen kadi nunɗani seydi Diop minen kam hakkillaji amen jarani toon foof aɗa andi hannde ngoɗo wuuro so baaɗe jiɗnoɗo wonde hunde wonno ɗo sodde moto hayso mbiɗa tan ko almudo ma sodan o moto ma sood joni noon jomum yaaha hajuji mum ñan cohluɗa e mum fof ara hay dañde neɗɗo o mo mbawɗa noon waɗan weeɓani kono kay wona kam kadi wonani suwa woni hakkillaji amen min jogui tan sehilaɓe joom motoji en so hen goto kuppi numéro mum téléphone a wonta andu hoɗo jeeya pottuɗum ɗon tan koye andude nde ko ni foti saha ɓe uddita nelde wona lekki tan saha eɓe uddita nelde saha nelde na mbayle saha foof eɓe jiiɓodir hay nelde tottaɓe nelde nayyi paaɗe o ko parcelle o ko Guédiawaye on nawano gonɗo Guédiawaye o panoɗo parcelle o jomum en keɓoto mbiye wona ɗum mbinomi ko ni ko ni taw ko lettre uji ɗi jumodira fof no waɗa kono kay sa joguino mbo hoorema ɓuuri e batten haqqillaji no moƴƴi ɗum ɗon kadi ko vision dokkata o ha mbaɗɗen leɗɗe ɗe noon kadi dokkirta ha dañen motoji ɗi hay leɗɗe men ɗeɗo mbaɗaten ɗo eɗen poti jogade ɗo motoji ɗiɗi ɗi jeyɗen nawnoɓe yimɓe e addoɓe foof no mbawi wonde saabu ngal ko ñallata yoɓede ko no heewi ko gartam en mbaɗi kadi ewnago en mbaɗi ewnago so yimɓe ne keɗo hayso wona moto mo jeɗɗen koye men kala bandiraɗo mo gandodirɗen jeeyaɗo e meɗen yiɗande hoore moon añande bandum joguiɗo motoji yo ar ɗo eɗen cohli motoji ɗiɗi ɗi ganduɗa taw an leɗɗe ma ɗe ne wawi yaade ene yaaha a jarama ceerno Moussa garten to banggue yimɓe hewɓe na ɓuuri wawde hutadema ko sifaji kiite en gabdi en ko faate kulle en ko faate daabaji en ko faati oɗo saaha joni to banggue bandiraɓe fulɓe ha tengte egga hoɗiyankoɓe eggueɗe ko noon a payi jeehi Sallum jeehiga holko mawɓe kewno yurnade hen haade mumen hodde nokku eyyi en ɗum en mbaɗi hen émission en gayenta wona goho wona ɗiɗi e banggue kulle andude ɗum gandirta leggal ni lekki fof ko naggam noon gandirta kullel fof ko ɗum nafata kullel par kullel fof no waɗi ko nafata kullel fof no nafata kullel fof no waɗi ko nafata nanta ɗo kono haale gasata ɓe hen kaldana woori ɓe hen kaldana worani a ɗo sa ƴeewi ɗo TikTok o walla ƴeewi radio ɗi tawa to yimɓe ne mbi wilde ko ni ɓe kaala ko heewi kono min o jooɗiɗo mbeɗa andi ko gueɗe hedde temedere wilde kono wilde ala e mum fof ko ñamate haydara ñametaki ɓe mbiya sa waɗi ni debbo mbo dañani kono ñametaki wildu ñametaki moƴƴani ala fof ko moƴƴe wildu kono donc yoɓe wilnane ñaameɓe ine pour affaire debbo rewɓe pour dañde ɓesgu koɓe dañi ɓesgu par ce que wildu ɓiɗɗo wonat toon sa seeki on tawa ɓiɗɗo goɗɗo no woni toon suwa jibin ceekade ɗum tawa toon ɓiɗɗo goɗɗo taw on suwa hay jibin ɓiɗɗo gonɗo taw kan jogui ɓiɗɗo goɗɗo mum suwa jibinede wilde ne hawni eyyi ne waɗiri e gueɗe kewɗe wilde kala mbo kaɓɓanɗa hoore mum e hoore neɗɗo gorko ladde ɓe certi ha laaɓi wilde rewɓe wulloɓe ɗo ɓe sa duppi hoore mum waɗni jomum cawguel hoore ina haasi ɓe certa neɗɗo saɗa haala woto haalat ko boni ko woto haalat ko yimɓe no kutoro e kondude e jaaha daña hen toxique aji walla ɗum taw kadi ka nanɗa tan a humpitaki humpitade ne moƴƴi ñande fof nana ɗo tinni neɗɗo hunde dañi hen accident ko nande tawa e humpitaki jara ka andano yardete tawa e humpitaki duttoɗa mbiya ko Samba wino noon walla Demba tawa an a humpitaki ko haala ko ñande fof neɗɗo noddami ɗo an wino so neɗɗo wonde seyɗani debbo ladde yo lawƴu laaci mbabba mbimi wiyani noon de mbimi ko kala mbo lawƴi laaci mbabba ɓufti wonɗo hanguetaki mbabba kangaba ala seyɗani arata e mum seyɗani arata e mbabba wadde mbabba woni mawɗo seyɗineji eyyi kono so jomum wi kañum no rafa ɗum no safroto ɗum dafaɗo safroto ha para an ko haade heeɓima a safroto ha para haadema ko défense mbiɗen haade heɓdema eyyi mbiɗen ko mbaɗa ɗum ava ɗum heɓma so heeɓima kake ma cafroɗa
refi virus nani o nantade ɓuuri safade ko refi oɗo ko virus ko ɗum ɗo masque ƴettata woto virus o ɗumnindema joni a yeehi ha virus o naate ma wi aɗa waɗa masque safa o natti hanti kay masque o natti ɗon jogade nafoore ko ɗum ɗon woni alhaali ɗi egga en yimɓe ladde wan noon sa woni pulla gaynaka a jibinama e ladde jiknami ma goni yimɓe anduɓe ladde ala fof ka andata hen leɗɗe ɗe ɓuuɓiriji ɗi mbeeluji ɗi luggere ñallatede luggere walatede hoɗatede nde hoɗataka moƴƴude jawdi ndi moƴƴani fof sa woni e poste a wonani ladde a wawa ɗum andude haade wona e deftere waɗa winda wona ko joɗɗina noon ko ɗum ɗon sa yi hande gara ɗo e nokku gila e galle hay hoɗorde hay soko e luggere hay soko terre coɗɗa aɗa yiɗi mbo sodde tan mbaɗa ni jeejeɗa jiiya no waɗi saare hoto dolde jiiya no waɗi mettelli walla ñuuƴi sood koɗataɗo jaam ala koɗataɗo jaam wonani jiiloto koɗo jaam woni koɗo ɗo bowal tosoma gara e nokku tan tawa ala fof ko jiiɗa ɗon ne yaaha e kullel walla kulle no guuri ɗo dok ɗum ko taguma so beɓɗo famde beɓɗo andude leɗɗe tan mbeeluji leɗɗe mbeeluji kuɓeje mbeelu ina hawni abu mbeelu ala fof aduna Allah he ko wawi kalde mbeelu ha daro ko wawi falade mbeewu ha haɗa ɗum yaade ala e haali gonga mbeelu so fini wonata koye yaade gadda oto darnaɗo e wadde ɗo miir fof mamba ƴeeng ha hetto o e banggue yaha lawol mum neɗɗo tan kaliɗo gueɗe ma kala kak daroɗa tan aɗa gollanno tan ha ɓoye gueɗe ɗen be kak daro a miijaki kam ko dabare walla ko ka memare ko kaliɗo tan sa jubbe hoore mbeelu a wi ko wawa kala on mbeelu fof wota kala ɓuftiɗa tan a yahat jubba hen mbiya kala ko wawa darno on mbeelu wota darna kala ko wawa darno mbeelu hoto darnam e gollam he mbeelu ala ko wawi ɗum darnude ɗum gandal fulɓe ko ni wayi ko ni foti min kam aɗa andi mi lancitat tan mi wona neɗɗo mbaɗa o ni mbeɗa uɓɓa walla mbeɗa mooma mbeelu subaka e mbeelu kikiɗe jiidirta abada ko saabi o dawat fayni o hirdo fayni nde ɓe jiidira mi anda wonko haaletake wonko wawa haalade walla wonno haaldetake walla ala ɗo wonno haaldetake par ce que gañatake neɗɗo tooña waɗa noon pawaɗa an neɗɗo mo kulɗa hay soko ñamade woni hakkude mon a yiiɗa potto sa nokki oye mbeelu a wi ko an a nokki o ga a wi ko oya a wi no ɗi jiidata ni woton jiidu beddo wonta moon hawri ɗum noon ene liggane anɓe fottude laamu ina liggane liggotoɓe ko ganduɗa jiiɗa yi laamu ko ɗen ɗon gueɗe tan kono so neɗɗo goɗɗo tooñi walla wujjini neɗɗo walla ñamlima neɗɗo salima yoɓ so waɗi ɗum tan an a dañat hen bakkat ɗum taki haaletake on banggue min kala kono addana neɗɗo toñde walla so waɗi hen mbeɗa salo yettade ɗo kono kala ko udditta neɗɗo e ko wallata ñande fof mbeɗa daña hen jarajof min de an wino ni mi waɗi yo Allah yommo yo Allah ɗum ndewranmi Allah min ko tawrumi ko jiknaɓam mbeɗa waɗa ɗum mbeɗa yiiɗi Allah okki kam hen gueɗal fof Allah rokkat neɗɗo rokki kam hen kono mbeɗa yiiɗi hanti ɗum wona gueɗalam e dewal Allah neɗɗo ko liggoto hen dañata ko rewri Allah a jaama ceerno Moussa a jaama no feewi no feewi banggue jencingol jawdi ko hunde sande e saaha men joni o fulɓe hewɓe ne mbiya wona yaade da tan sooda ñalbi addanta neɗɗo yencinde jawdi yentinde jawdi ko gila e ceefi gila e piiɓi gila e leɗɗe e ko nandi hen ko mawɓe mbaɗanno tawa jawdi ne laya so neɗɗo yiiɗi soodde joni hunde laya ko mbasiɗa jomum jafuɗa abou laynata coɗɗo jawdi ko arsugo mum jawdi arsugo ma tan laynata ɗum eyyi kono waɗa sababu ande ferguitere ande ferguitade saabu hande arsugo ma ina wawma rokku codaɗo hunde koroɗa fandinde ɗum walla wuyɓe gara nawa hande jawdi tan jahori jogade nayyi tan haɗi mbasa wujjede ɗi mbasa dañde caɗele weeɓani
to saabi ɗum o saabi ɗum ko nawete nden aɗa wona duuɓi ɗiɗi tati nayyi ma no gone laddiyel taw jiiɗa ɗi ko laabi ɗiɗi walla laabi tati mbeɗa peŋetoɗe nden ɗe faddineɗen ɗum natti wonde faddu kayni woodi faddugo kay gasata kono feŋre sa feŋi han nayyi ma nden nayyi fof peŋaten sa feŋi addi feŋre ko wota jaa walla so neɗɗo tongi nagge feŋage waɗe ld sa nawni buuse hoɗo feŋre nde woni boni wona boni ndende feŋete nde ko feŋete ko coganno riwoɓe eyi ndiwa nayyi ɗi lelo caloya eyi ndiwa soodi carti carta ndiwa ɗi karlendira ɗi mbaato walla ko ɗum gaddo oto hande jolno joni ko otoji wujirte gujjiro oto fawa oto haɓɓa nawana buusi hirs feŋere nde wonko wawi sa feŋi kay a walli on gujjowo eyyi faddugo noon faddinede woto wujjanede woto nokku mu arede ne woodi gasata en kaaliɗo sammunde en kaake ma memetaki haydara memata ɗum en mbaɗi hen ɗo émission sa tekke hono wiyete kadi ɗo fembande gumɗo fembo keɓa sukundu ndena ha o uftande mum keɓa leydi ndi duppa ɗuma ndendina hen wonko mbatta mbaɗa e jofde ma hayso neɗɗo rippima nder waɗi ni yiyata ko heɓori naw kono wawi rutto hay joom elde sañan ɓe aɗa andi faddude koko woto fewjande so neɗɗo waɗani hakkille mum fewjande kaake ma walla di wino fewje fof goɗɗum fero ɗum on yottaki to gonga kono kay soɓe jottimo e kaake ma tan kay ɓe nawat ko woto meme kay ko woto yiye aɗa andi addata hunde memede ko kaaride hande nayyi kaari ɗi hande walla kaaride nayyi mu ɗiɗa tan ñallata ko haala addata neɗɗo wadde hen hakkille mum ha miijo bonnu Thierno Moussa fulɓe heewɓe aynaɓe hannde natti walde galleji mumen mi yii fulɓe heewɓe mbaalata ko ladde sababude otoji LDS aji ɗi mbiɗa ɗi nga jagga jawdi ndi kebta kalisaji ɗi tonga piye ko nandi hen en jii ko wonno ɗon diwan daw ko wonno diwan Thile o ko wonno ko Moussa beele ɗum kadi ala gande men hanki ɗe ala ko maɗanno ɗum ha wasa wonde mbimi gande ɗe tan faddinde hoore mum woto bonɓe janema neɗɗo saɗa watti hakkille ma aɗa miijo jamma fof aɗa foti faddine hoore ma tawa bonande yettata ko wadde ko wonoɓe otoji ɓe aɗa wawi faddine hoorema kono wawa fadde oto foof wujjoɓe ɓe kam e wonoɓe otoji ɓe ko ɓen goni aynaɓe joom jawdi en ɓe eyyi min ɓe jolta e oto ɓe an so goni capannayyi oto aɗa wawi faddinde hoorema kono mataw faddude nawata oto foof eyyi neɗɗo faddinde hoore mum kam ko an dadde tan e hunde oto ina jaggue ɗo yimɓe larwe goppeɗa walla an ko joguiɗa mbawi goppeɗa ɗum fof yiyama walla aɗa heɓorno ɗo joole oto gara mbiyeɗa mbo heewi gona e dugde jolla e oto cukkude hen tawa oto gonɗo yeeso ma o ɓen jagga walla mbaɗi accident ɗum woni faddugo ɗum woni faddinde hoore mum faddinde jawdi ko noon faddugo ha hande koɗo wonno woni faddinde hoore mum faddinde jofni mum ko hakkillaji ɗi jalti eko yimɓe mbaɗanno adana jofne nayi jofne otoji fof koma bone waɗa tan te ciftora neɗɗo tawi tan joguitaki koma piiɗa gona miiji sawru ma wondu galle walla jaasima a jogaki ɗo jaaɗa fof miijoto woto hebdema ɗum faddungo e joguitade ko gotum hande homo jiitano yahan jogoti hewani kala joguittoɗo kaɓateɗo kala mo jiiɗan jogoti kaɓateɗo ko miiji wonko miijoto mo joguitta ko kadi so awama ko koyenteɗo e woni haaɓe wona kaɓateɗo kala mo jiiɗa joguitta ko wona kaɓateɗo ɗum kadi ko noon koye ɓernde he wonata golle ɗe koye ɓernde he wonata kono kam jawdi e yimɓe fof no faddine ganda hande ko renannoɓe koye mumen hullanoɓeɓe ko kamɓe batti wujjodiri nder koye mumen woni fulɓe aynaɓeɓe ɗum ɗo baɗete ɗum fof no famɗi hen yimɓe jagga hen tawaɓe gona fulɓe bidde heccanke ko wonnoɓe ɗon no mbara yimɓe no puuso bitikaji no mbaɗa ko ɓen gujji bitikaji yimɓe mbaɗi otoji gabbi ha tawi ɓe e nokku kaɓɓiɓe ha tiiɗi ɗumne kadi eɓe jogui fellilaji pelli ɓe pelliti ha ɓen maɓe wona neɗɗo fof yiyata neɗɗo ne jogui fetel no fella ara e mum ɓe mbaɗi ɗon ko cuusal manggal haɓe jaggui ɓen arde hande gadda woyɓe gadda ɗumen gendarme oɗa jogui pistolet tati mbiya ko ɗum ɓe joguino cuusal waɗat ɗum taw an jaaɗo haydara ala so wona wappade tan ha maaɓa jomum aɗa andi no hulɓini
eyyi ko ɗum tan sa ƴeewi tan ɓe gara tan tawa ko bande pullo ɓaddiɗo tawa tan komo ganduɗa anduma woni ɗo wadde kay ko yimɓe wonduɓe koye mumen mbaddata ɗum wona jamburu won hen joni kala hande gujjanaɗo dewnuji men he no jogui jooɗiɓe sa wujjanama ɓe mbima addu naggam min balluma jiita nayima ko ɗum firtata eyyi ɗum ɗon waɗi hen ɓe ganduɗa ko yilotoɓe tan yunitoɓe renseignement tan ha jiitanma ka hen guuri ina waɗi hen ɓe ganduɗa ko anduɓe ha paari anduɓe ha paari mbima noon walla tinɓe Samba en Dembe en nawi kaake ma ha para mbima noon no woodi kono no waɗi ɓe ganduɗa ko yilotoɓe tan ɓen ko yilotoɓe tan kala ko majjirɗa sa wiɓe noon maɓe laaku no aduna o fof haɓe jeeta tawa an e waɗa ɗum waɗ koye dugge ɓe jahata koye luumaji eɓe gandodiri e yimɓe fof ɓe mbaɗa ɗum ɗum ɗon ina toon kono renseignement ji kadi gonoje nder duggere kaala hunde taw ɓaddiɗo mo nani heeɗima aɗa andi koreji men fulɓe so neɗɗo haala téléphone wayata kono noddinowo haaldata seese sa haaldata seese e haali hajuma goɗɗo nani gañma ka en kirdi hande mbeɗa coodowo oto min de son jaaɓi 7 millions tan nana e wakandam gaare tawi ɗum heɓata goppe a yeehi jamma tan yimɓe mbaɗima wona banque wona hay nokku o kanko haali e nder luumo mbimi tawi 7 millions ne heeɓa LDSA o coode so tawi heɓata nani jooɗi wakandam joni mbeɗa wawi monnel a wini téléphone jamma ari yimɓe mbuumiɓe gaari mbaɗima attaque ƴetti kalis o no keɗi kalda walla goɗɗo ne heeɗi téléphone men haalda e mumen haalana ɓe ko ɗum ɗon addi hande ko neɗɗo ne waɗa fof yo yeejo a jaama Thierno Moussa jibina wiyata o gasi siftinde bandiraɓe tan to banggue yeeyirde pharmacope mo ganduɗa eɗen gandi laamuji men keptinum guila e convention du Mali nde tubakoɓe garno bonnita leɗɗe men ɗe gaddi leɗɗe mumen guila e biboŋaji gaddi fof ɗum ɓuri moƴƴude ɗum ɓuri nagam o yeehi ha ɓoye donkani mbaɗi convention de Bamako ɓe jeeyi toon ɓe tawi ɓe mbawa e leɗɗe men ɗe jahani en jiiɗo fan yallah yurmedema buuɗi jammelen noddanoma ene balla safroɓe ɓe covid o yallah yurmo biyeteɗo Samba Ba ko ɗo e men wonno noddanoma sati o ina balla yimɓe to banggue covid o wadde laamuɗi keptini gande ɗe ha yettima ɗum noon gollogal ngal waɗama eɗen jarno bandiraɓe ganduɗa kala jiɗɗo jeeyede hen e kala jiɗɗo gollade hen yo jokkude Alaji Moussa e nima mum jokkude Alaji Hammad Thiam noon Thierno Moussa hol konngol ma eyyi ko salminde juurade e salminde e sonko ɓeyta ɓe foof e weltanade kadi jiknaɗo men Cheikh Djibrilu Bamba Dagana teddungal waɗani men ngal e nder jiyare he e kadi ko kay hande woni jiknade men lomtani men jiknade gonga mo ganduɗa hande kadi golle mum ina kertini e nder Sénégal hande koko anda kilifa mo ganduɗa machallah ko ñawdowo hajuji yimɓe ko kumtowo hajuji yimɓe ko ƴewannowo yimɓe hajuji mumen ko cafrowo ko barowo saabi Allah ko ballowo ɗum noon eɗen jetti Allah en jetti Allah e nulaɗo mum en jetti ɗum eɗen ñagono ɗum kadi jurde amin ya hawma Allah ko neɗɗo men ko bandi men ko sehil men ko jignaɗo men jiya baɗɗo womon to en jeehi yaltinama ɗo yimɓe belti men émission tan jalti hen jetti Djiby Dieng Alaji Abou Gaye enen jaaduno kono ɗum ko jiya baɗɗo e kamasa uddirgol jama mo mahana en jetti Moustapha Dia e wondi muɗum galle mbaɗaɗo e jama mbaɗaɗo uddita caggal kadi Moustapha waɗɗo kadi ɗo e an Maris caggal nde waɗa Cheikh hitande ata kadi noddimo teddulɗe foddeji mbaɗaɗi hen ɗi pop en jetti Cheikh Djibril Ba en jetti ɓesgu makko en jetti yaadi makko e hoddi makko guilangue te wona hande tintene bandiraɓe foof kadi Europe o e Asie o e monde o foof omo joguiɗo ziyare le 15 galle makko Guédio Waye le 15 datondu le 15 darotondu février ɗo amoɗo eyyi embo joguiɗo ziyare makko mbo waɗata ɗo ko ɓiyi ko alpha biyeteɗo ousmane Cheikh Djibril ousmane Cheikh Djibril ko on jogui gueɗe bandiraɓe fof nodda hen e keewal kanko kadi ko garo bandiraɓe fof no nodda keɗiɗo fof ina nodda yo ara hen e keewal en jettiɓe kamɓe fof en jetti ɓesgu makko kanko fof en jaranimamoɓe en jetto jiiɗoɗo fuɗɗiɗa ɗo haaɗi yewtere men gande men ɓaleɓe finata ko ɗo kaɗɗen ha lawa gongol so Allah lamɗo jaaɓi